Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, jam wali e mon soppulo wayri ɗo on gandirat tan ala bambarankoɓe mbiɗa ko tante wala bandiraɓe wattu mi ƴeewi debaji ɓeɓe no haala wot ko malal manam haali e faade so neɗɗo ino yiɗi wadde candidature makko nder Sénégal. Neɗɗo fof noon te ono gandi kadi e mbawa had neɗɗo haalde kañ ko woni yi'ande makko. Ɗum ɗon ala fo ɗo waɗa e aduna mais mi okka on tan hempuloji ɗiɗi manam enen fulɓe ɓe woodi ko poɗɗen andan koye men e mbawa ɗum itu ɗum ɗo yo laaɓɓe men kadi toujours kadi yigol ina waɗa imposé hammani neɗɗo ma a yaha e erreur mi hokka on exemple ji ɗiɗi do ser exemple ɗo e nder Espagne minen wonɓe ɗo ɓe zona Catalunya so tawi woni taw ko ɓiɗɗo catalanjo yiyama ina waɗa e déposé candidature makko fi o laamo Espagne o yiyama kanko catalan tan o nanani espagnol on ɗon kamɓe tubaɓe bom ɓe ngala gonɗo miijo ni boye andi ɗum ɗon wawa won. Deuxième exemple o Sénégal Abdou Diouf ko seerel wonno Senghor ko seerel minde mi meeɗa yiide ɓe ƴefta taw ko ɓe mbaɗa discours maɓɓe o faade e haaldude ɓiɓɓe leydi Sénégal ɓe leɓa français ɓe leɓa seerel ko ɗemɗe ɗiɗi woni ko toujours kala laamiɗo Sénégal lefta woni français jolfe on gandi français wona ɗum woni ɗemgal men ngal jolfe kadi wona ɗum woni ɗemgal men mais français o ɓay ko kamɓe waɗi en colonisé ko on woni ko jangete e leydi donc so mbo leɓi français ko ɗum addi mbo leɓa jolfe ɓay kamɓe waɗi considéré sénégalais fof ino nani jolfe te so on ƴeewi fulɓe aroɓe Dakar ɓe malal ni mbo kaltoɗo haala o malal so wona neɗɗo ganduɗo o andata malal ko pullo donc malal koko haali ko min e yiyande am de ɓay malal ɓuri en andu jolfuɓe ɓe ko mbo haali ko ɗum wodi taw neɗɗo ino laamo Sénégal a nanani